Chofton chofton jaren Muhammadu gidam jambaru kursu doinene aminata ko Abdullahi woni baymum Muhammadu jeyado to makka fero maunoi Madina mi daroto mi dado mi wulla dande amdu mi ero burdo o taganado aduna ko sabu ma yimbe kame jinneji tagira ko ngamma Allah tagi kala hunde woda rasulullahi ko timmudo joddo jomngari cenido ko urdo ko duhudido aduna mo yeso ne lera buri majal ndungu jalbude nulado ko jomo gite jomtinde townde ko wiyete yema ko wadate yema fotani yaka e defte fof hono alqurana kisale yuru mende yo wone ma Muhammadu wanai ade be kame sahaba be dine futanko be ku ardu be khairu dine undunko ben ko ardu be khairu dine cerno falil ko gardu do khairu dine wallahi.